Mera? Naam. Kujujin malu? Ha? Akam mereka pola do hay jamu jujin malu? Ay betal? Ha? La ilaha illallah anul mahmudu gani mamu wi. Ha? Abura yaw de dotti jarta su. Ha? Hamdu. Ala mini. Antu gonda do. Jamma ma ko berdo ay tide ba do way newi. Wallahi on moƴƴaani de oɗon goppi min tan minen du boni tan wonon jamma on ha wona noon meerata Hamdu. Mamadou de ni yalti galle o hanki. Wiyaani mo ɗo hintara. Ete min nani omo dilla ɗo. an ka coto walla ko gonga e ma mamoudou waɗani tuma timbuɗo yima tinde ma ngel jalbirtinimol sikka mamoudou yindire ma mbiya mamoudou yindirani ma ɗum kam ne wona te hanki minen fof min kaldi min gayni wiya ko mamoudou yo waltuma mbiya mamoudou alani haalnam ko nanani Hamdu. ha Bi. Mamoudou. To yalti galle o hanki. Mi yiyaani mo ndeɗo isra. Noppi noon laamaka. Mi nani mo ɗo ko ɗo waali ɗo. ɗo wo waali o hokkuma waddata gonɗa ɗo hay darala ko meɗɗa mamoudou kam tawi kañum kam ene senne e hoore mum mamoudou hanki en jooɗino wiyama balɗe ɗiɗi ko an jeyi ka garɗo ka koɗo kadi aɗa ñawi aɗa wi bof ordonnance ma gaddano ko yo aro yindire ma ha ɓernde ma sukkito ɗi joni noon anno ndeke o woppima ɗo o moysimo waltoyi to Hamdu. Min ko an rondimi addimi ɗo. ɓaada ñawi a wi bof te ñawma fof mboɗa andi ko wayruji yitamo ene jeeya hen mi addata kay beele mo oɗon jindira cella yimmo ko wallu tan wona Joni noon an addimi ɗo pour miɗe safo mi sella. Fama sayi ko ni. Ni kam ma en gummon ɗin ɗo. Mi yiyani Mamoudou mi nanani Mamoudou mi wawa noon jooɗorade ni tan e galle haala mo min kaali hanki ka fof mamoudou wasa wadde ko min jawiri ɗum ko ɗum ɗon ɗum ma regi mataw min a jaɓani haalam wona ala min cikkannomi tan ko mataw comma o wuli tan doɗɗa jaltuɗa keɓɗa ɗon joɗɗa kono ɓaata yiyanimo bisimilla joni mi heblo kono mamoudou mamin déglu probléme mamoudou ewo moƴƴi ɗum ɗo kam mi wawa wolirde ni tan mi wawa jooɗorade ni tan wawa wadde a faami mboɗo wona e galle tan mboɗo yiyamo kanko omo yalta omo yaha omo natta ɗum mi wawa moƴƴi ɗum sey ɗum min kay mamoudou wontini ko hawde wonti ko hay jeynaba kay wonti ko fotani jabde ɗum o yontaka to mum wiyama koto ma o yetta holi sababu mo yama wujiro mo fadata mum on ko andide kankoye jeynaba wawa moƴƴi mimami de kankoye jeynaba min mi anda ko mamoudou jogui jeynaba walla ko jeynaba jogui mamoudou winde kam nanɗota joni min mi yaa komi ɗeɓɗo ɗumininede seeɗa gonmi ɗo komi keeɓi
ngartira haqqille ma jogɗa fulla e fayida min ko mbawnomi waɗide ittudema gila Fuuta adduma ha ɗo ko heddi ko noon ko an foti timminde ɗum ko mbiyata ko joom borum loppata borumum ha ɗigga a faami a arata ɗo Mamoudou walata to ma ene sengitane o an aɗa yeeɓa a dillata a daalata watta haydara ɗum ɗon noon no mbirumami ni sa réglanani ɗum hoorema min mi wawa réglandemo ɗum min deglantumami koko mbanmi ko woni addudema ha ɗo a faami daroɗa hen holi sababu o walata to ma holto fawi ɗum mbi hay nokku ala to fawi ɗum a yana makko haalanmo gonga yana makko kalnamo gonga aɗa andi kam min mi hulani Mamoudou sa hulani mo min de cikkumi ko aɗa hulimo mi hulani Mamoudou min de cikkumi ko aɗa hulimo eɗen haalanma aɗa andi Mamoudou ko garɗon tawi debbo e galle mum Mamoudou ko tawɗo debbo o e galle mum wona galle Mamoudou so woni no galle Mamoudou tan hande ko minen ndendi galle o aɗa andi min hulani Mamoudou kono debbo nde garɗa nde debbo wi ko balɗe ma ɗiɗi balɗe mum ɗiɗi ko haɗimo rewde ɗum ɗon omo waɗa ko welimo ɗum ɗon an aɗa yeeɓa ɗum yana makko mami ittu ha laaɓa mbimi yo ɓerde ma ɓuuɓ aɗa andi mi hanki gila hande arani yo ɓerde ma ɓuuɓ min te mayran mo gandunomi o kam wallahi ha hande kanko wonɗo Allah ne andi ha hande kanko wonɗo wonko ƴewanmi tan galle janano welani wadde wonko on wonko ƴewanmi tan kono ay somi sisi mami ittu ha laaɓa ha joni gila garɗa ha joni a sisani gila garɗa ha joni a sisani iyan mande jogorɗa sisde gata famani ko mbimami ko galle o wona ko debbo jeeyi galle mum an kay ka garɗo e galle min horam komi garɗo e galle an a welani wallude ewa a welani wallude eyi a welani wallude mbimi e wallahi mbeɗa weeli wallude Allah nande mbeɗa weeli wallude mbeɗa weeli wallude kay Mamoudou kay hersata an wurni tan ko woni wurni tan ka naafiki wonno ka naafiki maaleykum salam anda ko ayca somi woni naafiki an ɓuuri mi wonde naafiki min degi an ɓuuri wonde naafiki ko kaldimam ko galle ɗum tawɗa e mbaɗayi lewru koor yagetu wan ƴewranto fof junngo ƴewto fof junngo est ce que ɗumen degi bisimilla tanatama oɗon joɗɗa aysat ceerno hay joni aysat aɗon kon ceerno an hokku ceerno yeeda hay non suruma mbeɗa ɗum ɗo ko mbaɗi ɗo kona kadi korkata joni kay won heppo tan haw jooɗo Maɗɗum maɗɗa yawur no mbaɗɗon tampere jarama ane o gadde sirsuji mon ɗi ɗo mara ko débat gonɗen jugal arunam damangal arunam bisimillah ceerno so tawi gaddimam ɗo yete gallamen o en jiiɓi min noon wonno min won kilif galle o saaha fof ɓe mbiɗa eto pour yidde reglude galle o mais mi ronki ɓayri Allah noon ko windi deftere mum accan men ɗum enen wuuroɓe e aduna o so jii ha jahɗen jurnoɗen deftere wona te deftere nde Allah waɗi ɗum e ma ɗum woni kam addude e galle o kalna mawɓe wonɓe e galle o mi wonani e lawol fof andu wonani e lawol debbo gonɗo aussi mi wonani e lawol kañumne andine wonani e lawol edirtomi fof o kangares nenam hay somi welako fewani moom welanimi haalde gonga tawi tan gonga jiɗɗa nande ndewnani mbaɗani lawol dal kanko nenam mo rewo o wona neɗɗo jarɗo rewde o resi nenam o wonde mum ɗo e galle o te omo jogui debbo makko nen Fuuta o juuɗimi ɗo e duuɓi sappo e ɗiɗi o yahani toon e mum on o oppi ɗum toon o neldata ɗum haydara ene wonde ɓesgu mum ene wonde fof yi woni toon ha ñawi Allah waɗi arti ari woni ɗo e galle o joni kanko o waaji jooɗi o arde gilnden ha joni o jaɓata yontede e o kanko yayam tan o yontete yayam tan jamma yayam o yontete ñalawma ayi du tawirɗen mo oyɗa oppi ɗum ɗa
ayi ni tewren o fowan geɗɗe e lawol jiɗim noon ngara kaala ɓayr min somi haalim nantaki an wasa sa haali ma nani so no mbiɗani neɗɗo jogade rewɓe kadi taw nunɗani hakkude maɓɓe kam pawiɗen tan koye haala Allah e haala nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam woni ko Allah jippini koye nelaɗo ko nelaɗo haali hen ko e ko Allah haali ko hen ko fof kalten tawno dewgal ko hunde sande Allah subhanahu wa ta'ala sa yi o okki gorko ha worɓe nayo kono o wi e worɓe okki gorko e worɓe ha reeɓi rewɓe nayo kono noon e nder rewɓe nayo ɓe so tawi jomum wawa nunɗude andi hoolaki nunɗal mum yo haaɗe goto sabu yi haw wi ganduɗa ya sallallahu alaihi wasallam haala wi so tawi neɗɗo o resi rewɓe so tawi o jalani goto tan ina waɗɗimo yaade to goɗɗo o jalan ɗum hay soko mooso so tawi kadi o weccini goto yo weccen keddiɗo on kanko andi o ñamni kanko andi mo yaade ko so tawi kadi o waali ga balɗe ɗiɗi so tawi ko balɗe ɗiɗi mbaɗa balɗe tati kala no jomum andiri kala ko yonta ga ko force ko waɗɗimo yontede goto goɗɗo kala hen noon ko wofi ko waɗani sharia ina fawi e dow makko te kadi janggo o taccita siraji tan ko ñawdani e on ɗum cuddima ko oɗon te kadi Allah wona jafotoɗo ko neɗɗo waɗi jiya ɗum hakkude jiyaɓe makko jafodirta kono kanko o yafata ko jiyaɗo makko ko toon jiyaɗo makko kadi woni Allah kadi wona toñowo jiyaɗo mum kadi noon ko jiyaɓe makko toñirte koye mum gueɗel gongel o wi min namdi mom haɗi mi yonte toon o wi oyɗo e ɓayri woni duuɓi 12 fuutu arani ɗo te wonde toon koko sellani jooɗimi juuɓi 6 sellani koko ñawi o wallata e ñawɗo kanka diine makko wi o wallata e ñawɗo ɗum noon mbeɗa namdoma taw noon alquran wi noon diine wi walla ɗum kam ala e diine l'islam sharia o kam ɗum ala hen sharia o kay koye makko kanko kalɗo e yenti kanko gorko o sabu debbo so ari kala ganduɗa ko waɗɗino ko jignaɗum waɗatuno ɗum ko an wattanta ɗum so ñawi ko an safarata so heeɗi ko an ñamminte ko an yarnata an waɗata fof kadi so ñawi kadi a wondede mum comme no gondira ɗum no wano ni guila suwa ñawde so jontane mum jonti jaha toon jontiɗa toon ceerno a waɗi erreur seeɗa sabu nde namnotoɗa ko beele omo selli taw ɗum noon ɗon ponoɗa namnade taw a wawi wiide ene dagui walla daga ceerno joni namno état de santé o hoɗɗum o ñawi yo haalan ko ñawi après jawtina goɗɗum wona hunde fof oɗo goppe ceerno jaabo namdal garnal ngal tawa haɗa woni affaire jontande ɗe min ɗum ne woƴimi ko leli to ko tan omo ronkana yo arto oɗo ko yo ceerno jaabo ɗon mbeɗomo anda haqqe gonɗo hen o mbeɗomo anda haqqe o fate jontande Allah subhanahu wa ta'ala haali Qur'an wa kuntum alla tuqsilu fil yatama tankihu ma qaba lakum min nisa'i mathna wa thulatha wa ruba Allah subhanahu wa ta'ala o dagni ganda yo gorko res ha ɓoppi ɗum ha yiɓi tat ha nayi kono noon so tawi ine numdi ine foti hakkude ma so tawi noon neɗɗo onon mo huli on banggue o wawa poccade numde hakkude rewɓe yo haade goto makko sabu ne aslah tan haala hay so tawi neɗɗo a resi rewɓe ma nayoɓe so tawi a jalani goto a huccidi a jalani o ne waɗɗima an sayiji goɗɗo o jalanama on sababude a jalani goɗɗo so tawi kadi a holtini oɗo ne waɗɗima sayiji koltina oɗo an andi sa ñamɗa koltinɗa o on sayi oɗon ka foɗi koltina so tawi a yontama ɗo balɗe ɗiɗi ko waɗɗima force sayi jottuɗa ɗo balɗe so tawi omo silli so sillani so wona taw illa debbo o wiya yaafimi jontande mum o ko noon wi so wi o jaafimi jontande makko noon ngal sanga sawaɗama wona o ko noon wi ƴeew ay halka wallahi mi yiɗo nanni ɗo gonga mbiɗa so hultini o on foti hultini oye wallahi ko ɗum gonga kono o kam o hultinan on gorko kolɗo woni ɗo no ara nde ɗo e cahil tuksilo jogui ɗum kam mbiɗo wawana ɗum haydara ɓe jogui hen droit a jogui hen droit debbo ɗum kam min ala probléme gueɗel gongel ngel so wiyama yo aro walde o wi oɗo ko ñawɗo l'islam rokkimo so debbo ma ñawi a ala droit waldude mum est ce que noon deftere nde wi islam kay waɗi neɗɗo so tawi a addi debbo gorko o so tawi a addi debbo ganduɗa kala ko wawi heɓde debbo o so rati hakkille so rati ganduɗa cafroto tawana hakkille o fof ya wonde makko no gaddinoɗam no gila haydara heɓani noon gondirta e makko so tawi o wentama balɗe makko ɗum gonda e makko kadi safaro makko fof koye ma waɗi
oɗo ñawani ngol so tawi no o ala walla jiginaɓe makko ne ballam ina mbawi wallude kono kam fof koye ma an waɗi kala baɗɗo hen ko ina walluma kono fof koye ma waɗi ñawdu mum yardu mum kontu mum cellal mum fof koye ma waɗi te en kala ka waɗani kadi janggo yomal qiyama ka ñawde a taccata so wona ñawde ɓurɗum ma fof kala ɓurɗe ma ɓura e mum te oɗo ñawani e on wi nge an mbiɗa min wima wonde nde mi yaafi noon mari mbiya ane are am ni saka mbaɗa wiya noon an arani am noon oɗo en gadduɗa joɗodaki en mbaɗani mbiɗa komi sellani jaltuɗa galle gedduɗa goppora yimɓe leli garɗa aɗa fugga dambo ɗe udditanaɗa ceerno ceerno ndeeɗa wonde arde wi ko sellani wi ko sellani garɗo safrade oto fooɗaɗo jontan yimɓe yo kaldu gonga ceerno ƴeewe defte mon ɗene moƴƴi ɗon denni aɗani debbo nde restede en jogui woliyaade gorko nde resede ɗe en jogui woliyaade kala hen so tawi kanko o noddima o yaatimama hayso yontande makko an aɗa jogui droit nodde woliyaɓe makko kalani gol seedi o watta nden sharia woni ko seeɗa to wiye kanko hokkuma o amma no so ala seede onon ɗiɗo ɗum jaɓeɗa hay ceergal so tawi ala seede kontiraji gorko wawi seedata para wulto taw hay goto tawa ala seede wona Allah kam andi Allah kam kala ko neɗɗo wawi aldina andi o amma noon woliyu tawaka ɗum kontiraji kanko so wi ala taw min ƴimoto ko wi ko ala ko wi ko yaafaki minen ko ɗum min ñaawata hannde somin ñawannoɓe mi joni tino piggal hippete ɗo fiiɗa ko poɗɗo fiye hakkunde me Allah ka poɗɗo hippa en andanta ka tawtan ɗum kay aɗa yawru ɗum ala tawi tan ɗum aɗa yawru ɗum hakkunde me Allah ko poɗɗo hippade mi Wona fiyam hannde gal ceerno. bonngam aɗa yawru ɗum hakkunde me Allah mboɗo jogii namdal ay o ko naafiki miñamoɗo ko naafiki o ko naafiki kanko rondi o addi ɗum nul ɗum paas te o nulanani nani mi nulnanimo de yo ar ceerno hatte mbaɗa sa yimi addi o duuɓi anani kaalani sappo e ɗiɗi omo woppi O yaha o to oɗo muñi ha natti wawde muñde ha wontani ɗum refi ene jogori mayde ndo mbimi nulanmi ɗum mbimi yo ar tawamo ɗo o mondo beele o heɓa haqqe mum beele ɓandu mum ene arta ɗum ene boni o ko naafiki ha miñam o ko naafiki on ari kadi ceerno o woni comme no min mbiruma ni jontande kadi o wi ko leli o yahata suudu mum ɗum holto fawi ɗum ceerno a nani kanko ceerno haali ko wonon de kaani ɗum kam onon so seere tawi joni woliyaɓe ɓe ne goodi debbo o woytima toon woliyaɓe arno ha dewgal ngal mbaɗi ɓen woliyaɓe jottoto itta dewgal ngal so tawi tan o wawa waɗde ɗum ko ɓen woliyaɓe jottoto itta dewgal jomum o anda walla noon taw debbo ene muñi ina jaɓi konti wonade kono so natti wawde haalanta woliyaɓe mum jodde woliyaɓe gorko o dewgal itte joni ngal iwani noon gueɗel gongel namtom ngel est ce que sa wonde a wonde e nene ma bamma fini sankima accitima e nene ma a yii nene ma e naate gorko bon ana ɗandi nene ma gorko mo naato wona moƴƴo o ala diini tawi gorko o horta o juulta est ce que aɗa jogii droit wadde défendre nene ma mbiya hot naate o ha en jaranma haɓeede ɗum est ce que l'islam en tottimo on pouvoir walla tottani on pouvoir wona ɗon poɗɗa namnade poɗɗo ceerno o foti namnade kay ko fiide joom galle nene mum taw no dagi ɗum foti namnade taw are namnanam ngal ay ɓiɗɗo ene jogii hakke e jiginaɗo mum jiginaɗo ene jogii hakke e ɓiɗɗo mum so tawi noon wonde neɗɗo o wi haw tolnima duuɓi haw hilli faam ko waɗino ko e bamma ko waɗi mum ceerno sabu kanko ko mawɗo galle so baaba yaaka tan kanko ɗum amma noon so yii ngannduɗa ha yummo jiginaɗo neɗɗo yii naata won to fotani naatde aɗa jogii série no okkuma an haaldude e jiginaɗo ma o so nananima kono an série okkanima yaade wadde habde e joom galle mum jiginaɗo ma so wonti jiginaɗo so yi ha wonti joom galle jiginaɗo kayyartu so yi ha wonti yande jiginaɗo an hanti sa fiimo tan woyi kono jiginaɗo ngal fiiɗa wallahi eyi goppu yimɓe nana holno notortoma holno notortoma ha an Mamoudou an kam ko gonduɗa ko kam ɗum ɗo kam ko jaam Mamoudou an holko hanma yontede mayram ha gila mayram ari ha joni an aɗa leli to toon aɗa ronkata ya yonte makko an kam ko hanma yontede oɗo mbiya ya haalde makko o jaabuma hol sababu mo jaabma aɗa andi ɗum ɗon kay ɓernde mo nangganma nde ɗon o jaabata kom
ha ha aɗa andi kam ko gonɗa ko Allah yiɗa nelaɗo yiɗa hebde banggue goto sa resi rewɓe ɗiɗa fondat an noon a fondani ka guuriɗo wona ni wurade ka leliɗo wallumo heɓa ordonnance makko gadano an nani wiya ko ya yindira makko gila o ari ha joni har miiji jeeɗiɗi omo heɓi ɗo tan mo yaha mo arta ha an noon mi felani hay goto noon ko an pellu an ko hanma réglande hoorema probléme ma an tan a yalta wuuro aɗa yiiɗi yon naati ha neɗɗo soynimama yurtu guilo jottodirani an aɗa ɓitti neɗɗo wonni heddertewol hakkandin eɗen mooli Allah an so jiiraɗo ko rondinimama ko fuuɗi tawi ha to yonte makko du taɗo an rondimo guila fuuɗi gaɗɗama ha ɗo min komi andi tan komi ɗaɓɓoyɗo hamdu yokkone rewe an kananima an ka naati ay mayram ay annude ka jontonoɗo gonnoɗa holko jeeɓirtamo ni sonno mo waɗa ko welimi an noon ko poɗɗaɓedde ko naafi gagal ma ngal mbeɗa andi no tolni e wiidemo so haaldema ni woko jaabo sabu guila mbeɗa nani mbeɗa noddama kono min jiɓɓurɗo wawde tikkude ay maayde ɓuuri wawde tikkude haɗa kañum mosma on sababu mo nootoma eyi ha omo yiɗi tottama ko poɗɗa tottudema tottani mo wonde ma oɗon guutu kono noon notirtoma ha mo kalta ko ma aɗa leli tan an so wona wonde naafi ala ko wonde ñawdeɗen sa maayi an ka naafi jiira ka guuriɗo heɓɗo tan annen aɗa yeeɓamo ɗo woppirino o teer omo lowaɗo butel yippa ha tiiɗi so lowama butel lowomoye butel an nene lowomoye butel ha aɗa wiya ko lowaɗo butel an kam andu neɗɗo mbadda anda yemede o ko hagge meɗen yanata hen wiyante o hedda neɗɗo ko maaro ko yimɓe gueɗal kono yo Amadou an ko mbattani ko ko Amadou an kaldami ko mbattani ko kadi ko woni Amadou so neɗɗo no haalde ma jaboto ɗum ha neɗe mi hannimam am tampi accat tawde mi won concentré wu ngara at bonninemi ay oɗo liggey bari moɗo e sa bonni hen minimet gallo en wawi wuurade walla o wooño te ɗeni gueɗɗi mi añat e mo acca won concentré wu nayi an ma janggude a tawi neɗe liggo aɗa yiyat haalde mum quoi mi ko cikkano ko demal gonɗa sans te demal ngal bonat pour mi haalanmam heeɗoɗo caggal bon gueɗel gotel kalne man gallo en peccat ɗum par ce que façon har fof haɓami me gallo mi ronki dañƴe goho fecce no pulol non aɗa mbi wano yiyede gallo mi yaltinma gallo babam jeeyi gallo bama jeeyen gallo de kayitaji komi jogui ɗum babam jeeyi gallo bama jeeyen gallo mironi gallo aɗa mbi wano yaltindem mbawno yaltindem gallo wona mais mi yaltintama par ce que mbeɗa andi a nowi waajo ala probléme min mi feccat gallo ƴewon oɗo côté ko ɗon hen min oɗo no mbawɗum wat douze non ala oɗo côté min jeeyi par ce que oɗo ɓoyan machine mum ɗo e oɗon jeeyi oɗo côté ɗo noon mami yaltan heɗɗomi ɗo mami yaltanma ɗo douze waɗon ɗon douze noon a faami ɗum ɗo woni e wacce te yiɗa haal heɓ woni ɓe jeggaɗa ok
ko nde mbaɗata noon suwa ko ay joni ko joni jofnuɗa mi feccat galle ono galle mo jeeɗa haɗa fecc kayitaji ko min jogi